Jam hire mun bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe jiniral jamma bela hetto bela en gartiɗo ha hande e bindande gurdam neɗɗanke deftere nde waɗanno en ɗum mawɗo men Yero Doro Diallo tawi eɗen jiiɗi arde ɗo e golɗo darol julago ɓi lamɗo. Fulɓe mbi yumma rokkuma wajma bamma rokkuma wajma, ladde rokkuma wajatama kono sa maayi wayatama woɗɗinanma woyoɓe. Lamɗo goto nunɗuɗo mo yiɗa toñanke joom lamanteri mawdi jiɗɗo leydi mum jiɗaɗo e leydi mum o lolliri ɗi jikkuji moƴƴi. Yimɓe mum ene jiiɗimo sanne kono tan o leeli dañde ɓesgu haw watti miijade hen no feewi ɗum wontanimo goƴa mawka. Allah resi ɓe reniɓe ha debbo makko woni cowiɗo. Allah renimo o jibini ɓiɗɗo gorko. Lamɗo welti hen no feewi saabu o dañi dono o innirimo Samba. O nehimo haw yonti resde lamɗo ƴewnimo mbomiri jondi kandi nehindi ndi hono mum ala sifaji moƴƴi kewɗi. O resni ɗum kono Allah e hewde kattande ɓoyani tan yummum suka gorko sanki. Sumu jaggi baabo ɗaccani ha kañumne mayori. Nde tawno ɓi lamɗo ko suka baggo ƴoccanani gurdam saaha laamu o ɗum waɗi o ronki jogade laamu ngu. Wato laaɓe ɓe goni e wurodirde laamu ngu eɓe jirotira jawɗele laamu ngu. Ɗum serani haɓe loppiri laamu ngu e jungo makko tawi laamu ngu e hoore mum fuɗɗima yirlude. Kono nde wonno baabo ko moƴƴo woto laaɓeɓe mbarani suho ɓe ɗaccidimo e jawkal seeɗa yo wurdu. Joni noon Samba ɓi lamɗo miiji tawde laamu heɓtama e juuɗe mum. Debbo mum jibini ɓinguel gorel ala ko heddori e jawdi ko omo nehira ɓinguel makko so wona ujunere mbuɗu. ɓernde makko addinimo yo ɗanno o waɗa no worɓe foof mbaɗi ni so yaade leydi gondi o juloyo. nde no felliti yaade o fusi ujunere nde o nawi hen temedde 3. debbo o e tiggoyel mum keddori temedde 7 gam rentorade aduna haade makko artude walla o nelda hunde. Samba ɓi lamɗo fini dawi o yantodiroyi e seteji julankoɓe ɓe jeehi haaɓe jettoyi guri ɗe ɓe panuɗe. heddi goto foof ina somo ina yeeyta ɓe ina paggo tan ina koora wonɓe ina ngara kono kanko kala ko somi so yeyri hawrat tan koye temedde makko 3. o fuɗɗito kadi hoore boowal o somo so yeyri tan kadi hawre temedde makko 3 haɗo ɗon. ɗum foof noon e waade noon suko wona gamɗo te o bonnata jawdi te ko cuusɗo tiiɗɗo laaɓɗo reedu kewɗo jalnika belɗo ƴiƴam ganduɗo haaji mum kono ronki dañde hay hunde ko ina ɓurta temedde makko 3 ɗe o ardunode. o woni toon fodde duuɓi 20 ala ko dañi. o woni cattiraɗo jeygu ha ɓurti hankkadi noon ɓernde makko metti e ndeɗo tampere nde yencinantamo hay hunde o watti miijade hodde. kono holno hotirte caggal nde woni e ladde fodde duuɓi 20. o miiji joni kam tawan woɓɓe ndesti debbo makko guila ñande o wayni e wuuro mabɓe tawan ni ɓinguel makko ngel maayi walla dahama sibo ala ndenɗo guel. miijoji keewi e hoore makko o natti wawde yeyde so ƴetti jeewi makko o fayi nder wuuro o tinatamo miijo tan hawo yalta wuuro ngo o rutto kadi. subaka foof miijoji yidde hodde ina ɓeydo mawnude makko.
nde ko yahara omo arta ko fof nayejo gorko ina daramo andi wonde ko tampuɗo no fewi. nayejo ko gandu kumpitiɗo gurdam nde wonno ko kewɗo duuɓi. woni golle makko tan ko wertude guure makko e ɓuɓru lekki o jooɗo o huccita e lawol omo daara wirtotoɓe yeeso makko ɓe. nden Samba ɓi lamɗo wirtima nayejo hen lawol gotol. nayejo noddimo o ari ɓe calmotiri ha seeɗa joofi. mawɗo namdimo to jeeya e to yahata. Samba ɓi lamɗo haalanimo hunde foof guila nde o jibina ha no ɗannori kam e no felliri hodde leydi makko ni caggal nde o ronki ko yinno ko. mawɗo deggi seeɗa yiili hoore wi e ɓinguelam gurdam nde ko tampere tan worɓe taguira ko yiide tampere a muñat tan tinnoɗa. min hooram komi mawɗo kumpitiɗo hunde gurdam te mbiɗa andi ko gonduɗa. sa jaɓanno ko kalanni mbiɗa jogui konnguɗi 3 sa soodiɗi ɗi nafete no fewi e gurdam ma. Samba ɓi lamɗo namni ko ɗin konnguɗi goni. mawɗo wi ko konnguɗi tan. Samba ɓi lamɗo namni ko ceefi. mawɗo jaabi ala wona ceefi. Samba ɓi lamɗo wi ala ko sonnimi haala sibu so tawi ko haala mehran mbiɗa wawi haalde, so tawi ko ceefi noon mbiɗa wawi sodde. mawɗo wi kañum de ɗum wona ceefi. Samba ɓi lamɗo fokkiri omo miijo ha juuti o wi e hoore makko o de kam ko nayejo ɓoyɗo yiide. so wi omo yeeya mi haala tawat won nafoore woni hen sibo mi sikkani so omo funtami. nden ɓooyi o ruttiti to gorko nayejo to o wi no foti jeeyata konnguɗi ma 3 ɗi. nayejo o jaabi konngol foof ko temedere muɗum. Samba ɓi lamɗo muga ko ɓuri sattude o haawa. holno mawɗo andiri wonde ko 300 tan o jogui e to so soodi konnguɗi ɗi holko yoɓoto tawde ko pelliɗo hodde. o wi mi wawa sodde ɗe. kono o micci seeɗa kadi tawde ko basɗo yo wastan lawol gotol. o warti e mawɗo o ɗabbi on yeymo konngol gotol tan. on sali holliri wonde ko kanji 3 foof jadata saabu ɗi ceertata. Samba ɓi lamɗo dari ha ɓooyi felliti yobde o yoɓi 100. mawɗo wimo wara jaab nadde e ka anda. Samba tottimo 100 wonde mawɗo wimo duusat jamma. Samba tottimo 100 wonde kadi mawɗo wimo hokku yawre. nden o soodi konnguɗi 3 ɗi kalis makko yiƴiri hen o felliri hodde leydi makko. o loowi bolon makko ha heewi ndiyam o yooɓi o naari e ladde tuula heyla o faati leydi mabɓe. so yeehi hawɗum ndi o yara e bolon makko so heyɗi o fero ɓohe o mucca walla o ƴakka ɓiɓɓe leɗɗe e kala ko hawri. so bolon o gasi o ngabba e leɗɗe towɗe o soyno to ndiyam heedi o joogamo o jokka lawol makko. koni o woniri haw hawri e gorko goto ina rimdi fodde 300 mbabba e guura ina dayde hen e nder ladde. julanke joom juggore o yimo tan huuli kono haɗani salminimo o salmini. julanke o wimo an kam a majju walla. Samba ɓi lamɗo jaabi mi majjani ko leydi kaariri giwmi mbiɗa hoota leydi amen caggal nde gollumi duuɓi 20 donc mi dañde hay hunde. joom dimle o noon ko taƴoɓe janno e mumen kamɓe maccuɓe e gollotoɓe mum hewɓe. ɓen darti
eɓe kapto ruggo wuyɓe ngo ha kamɓe fof ɓe mbara, tawi kanko o dogdi e jawdi ndi o danno yindi. ɓawo hare nde hulti ruggo ngo abbimo ronki heɓtade mo. O wi Samba bi lamɗo aɗa wallam rende dimle ɗe ha wuuro Maniw mi yoɓma Muudu Kange. Samba namdi aɗa yoɓami guila ɗo. joom dimle o sali ala mi ma jettoyɗen. Samba wi saɗa tottami guila ɗo suɗum ala mi yahata. ɗum ne mi yawri o fokki. on noddirimo ɓehi Muudu Kange tottimo wimo ummo rewe dimle. Samba sawi kange mum o wonti kasaɗo omo golline. ɓe ndewi e dimle eɓe jaaha haɓe gaari e cangol ɓe jiiɗi lumbude. joom jawdi o ina luuha tan ina furo jol ƴewa ɗo luggeni ndi foti. Samba bi lamɗo fokkiri tindi e ndiyam he. o ƴeesi koyngal omo jolla tan ɓernde makko duƴƴi e ko mawɗo winomo oto jaab nadde ka anda, te o anda ko woni e maayo. o sali jolde. joom dimle o woni e dogde omo yennamo omo wiya ka kulɗo reedu ala nafoore. on tindi e ndiyam tan suhrude koyngal mum ina jola e ndiyam e piyore wubbirde ɗum dorlol woni gotum. nden ndi lottima ko nder tewri ndi hawroyi e makko. Samba bi lamɗo e yilti caynol dimle takki ngoral maayo hawye yimɓe ina tacciri ɗon e tufde o tacciri ɗon. joni noon to joom dimle jeeya o anda to ummi o anda to jeeya hay inde mum o anda sako o anda koreji mum sako tottoyaɓe jawdi ndi. ɗum waɗi o felliti yaadude e jawdi ndi ndi wonti jawdi makko. o woni hasde yimɓe e sodde maccuɓe ina ballamo e rende ndi hawo yettoyo. Samba ina yaha hawo yetti e wuuro ngo laahi jowi jippatengo hoɓɓe. kala julaɓe arɓe ɗon ma kaɓɓita ɗon fodde yontere hurde poftonde e ɓenna. nden ɓe gaari ɓe jippi ɗon ha jamma ari. nde Samba bi lamɗo wongi ha fuɗɗi mumnade o siftori ko mawɗo winomo ko dusat jamma. ko ɗon o guiddi guite makko joori o hayri ɗanade. wuuro fof ɗani. ɗo lelino tan haw nani paɗe neɗɗo ina dilla ha ari naati e galle moɓe goni o tolni e suyri suudu dari e fallantere honguiri seesa. ni woni suka debbo yaltini hoore ɓe goni e ñumade eɓe nguno. gorko wi ko mbinoɗen yoni en kawrino haala wonde so hoɓɓe gaari e wuuri he ha keewi eɗen tiina. ɗum noon ko warde lamɗo o tuuma ɗum ɓiɓɓe mum e hoɓɓe ɓe ɓe kebta jawdi makko ndi e laamu ngu fof. ndeke tawi ko moojere ɓoyde nde bees wono mawɗo konuji o fewji te tawno lamɗo ko nayejo jiɗɗo laamu mayata woppata laamu. kadi omo resi debbo joɗɗo jontaɗo. debbo o ndeke yitodiri e bees ɓe kawri e warde lamɗo ɓe tuuma ɓiɓɓe mum kamɓe fof ɓe mbare bees heɓta laamu ngu ɓe ndesotira. joni noon koɓe fellitɓe ɓe ninde moojere mabɓe. lamɗo nani leli suudu mum no worwordu kañum tan goto. beeso wi mami tawmo toon mi waramo so wendu guini jaaha toon gulla mbiya lamɗo warama.
ɗum fof de tawi Samba ɓi lamɗo danaki ina heeɗi haala mabɓe ka fof ha joofi. debbo o artiri fallantere mum uddi beeso sinoy ko wino ko so warde lamɗo nden o gasni warde on o fokkiri omo faari galle makko. Samba ɓi lamɗo ummi rewi e makko koyngal ha yi beeso naati suudu mum hubbi jeygue asi gaska ubbi laɓiki leeli. Samba ɓi lamɗo ne ari leeli nde guite pertata nde tan debbo heñini suudu lamɗo luuhi. Gare bone waɗi lamɗo waɗam nodde bees. ɗon e ɗon tawi wuuro fof to ɓi e galle lamɗo. nde bees noddano o ari omo doga omo woykino seeɗa tan o wi ko ɓiɓɓe lamɓe ɓe e hoɓɓe ɓe ndendi mojere nde mbari lamɗo. min ɓooyi tinde nde ɗo mojere ina urba less. hono hojom tawi ɓiɓɓe lamɗo e hoɓɓe wuuro fof kabbama ina jogori warede. namnaɗo fof wiye wona kañum te ala fof no yino labbinira hoore mum. nde yano ha hunde nde wuuli tan Samba ɓi lamɗo wi ina wawi yiitude barɗo lamɗo. ɗon tan bees wayliti laaɓi wi ina waramo tawi watulaɓe gaari nanggui mo ɓe mbi mata wona ko barɗo jiɗɗen yiilade yo hollu en. Samba ɓi lamɗo haɓɓita o yaltini alladu makko o haɓɓi lefole tinde o waɗi hoore makko seri mumel. o fuɗɗiri gorol julankoɓe e liggoroɓe mumen mo ari mum fof o turo e nofuru mum somi dandima e wargo holko dokkataɓe. on heɓɓito wi jowdam ndi fof ɓam min kay yomi dattan. o woniri noon ha ɓen gasi o faati e ɓiɓɓe lamɗo o yetto o turo e nofuru hen goto kala. somi heedinimon e wargo mi yiiri noon barɗo bammon holko jeynoton mi. ɓiɓɓe lamɗo ɓe mbiya ko minen ñawata ko minen laamoto nokku manijo kala ko min jogui e jawdi min dokkima minen kay yomin laab tan e nde mojere. o waɗi noon ɓiɓɓe lamɗo ɓe ha gasi goto foof woodi ko fodanimo. o faati e yimɓeɓe to mbaɗi mbeefego to o wi Allah no ndu wi laaɓi barki lamɗo ki ko ga woni. o rewi lawol faati e won nokku hawo naati galle o naati nder suudu ndu o ñippi alladu ndu e leydi o wi Allah ndu wi ko ɗo laaɓi ki woni. o ñippi Allah ndu yimɓe mbaddi ɗon ada ina gafto jaltini laaɓi ki ina wojji coyƴijam. no nane joni tawi ɓiɓɓe lamɓe ɓe gadorima e dow bees ɓe kabbimo ha ɗemgal makko liifi. Samba ɓi lamɗo ɓamti junggo o wi Allah ndu haali wonde lamɗo ene jogui debbo suhaju ko on e bees ndendi mojere nde. nde o jofnata tawi on debbo addoyama tonga kamɓe ɗiɗo foof ɓe mbara e hakkude wuuro ngo foof ha wona windande wonande kala jamfotoɗo hoolare. Samba ɓi lamɗo hokka kala ko fodanono e jawdi o rimɗini julankoɓe foof o hirdi o faati wuuro mabɓe. nden ɓe gari haɓe pandima wuuro mabɓe ɓe tawi jawdi ndi ɓi gondi ndi no foti hewde ni soɓe natiri ni wuuro ngo jamma
yimɓe ɓe kulat. ɗum noon yoɓe lelo ha weere subaka ɓe naata wuro ngo. ɓe ndimti dimle ɓe ballini ha jengi. Samba ɓi lamɗo ronki ɗanade. o miiji yo yaha to nder saare to o ƴeewa so omo andira ɗo galle makko darino. o yiili e saare ha o yiiti galle o heɓtini huɓere makko o ƴeewi ɗo wonno juggal pucci. o yi ndimagu ngoru ina dari ina habba hirki. o fiɓi wonde ko surga garɗo sorbo o waɗata ni. o fayi e huɓere nde o tawi uddaki no feewi. o naati o tawi toon debbo e gorko ina leeli e dow leeso ina dokkodiri keeceje ina ɗaani. o yi ɗum de ko surga leeliga. aywa ko surga tigui on de feere mum boni. o yaltini juulawi makko o ƴeesi jungo omo jogori yiwde leeliɗo. ndeke o siftori wonde omo sonno konngol woppu yawre. ko ni o hatiri yiwde leeliɗo. kono tan o wi yo lelo e damal huɓere he soɓe pini o nanggaɓe. o leeli ndeke ɗoygol jaggimo. nden no wendu guini debbo fini ummoni fewnude kejjari. ko Hammadi ɓi Samba ɓi lamɗo hejji. ko kañum jeeyi ndimagu ngu te ko kanko leeli to dow leeso nene makko. nden debbo fayi e dammal suudu ina yalta ha ferguiri e dow neɗɗo. debbo wi holi o. Samba ɓi lamɗo jaabi ko min Samba ɓi lamɗo. debbo fetti mo. holi an Samba ɓi lamɗo. o wi ko min Samba Diadia. ɗum foof de debbo heptinani woni e dugde ina yiilo ina hubba jeengue. nden jeygol hubbi tan goram guite mabɓe kawri tawi gorko o fuɗɗima ranwude seeɗa kono haɗani debbo heptini mo. o ummi o mabɓi e Samba ɓi lamɗo omo wulla Hammadi Hammadi fin bamma arti a dañi wune. Hammadi guiddiri noon dow leeso yi nene mum ina hiibali e mawɗo gorko ina woya. te Hammadi meeɗani yiide bammum. nde babo yimo tan waɗani ɗiɗi e tati hippi e makko ina woya. galle foof woni e woyde. kono babo woyata koko ɗeɓi ko warde ɓiyum feere mum bona. kamɓe ɓe goyata ko jurum baaba eɓe jetta Allah tawde o arti kono ɓe miijaki ni wonko baaba addi. nden yeehi ha nangue jellitima wuro fini ari salminde. nde yano ha feññague ari ɓe jaadi e Samba ɓi lamɗo caggal wuuro to jawdi ndi waaliro. eɓe jaaha tan haaɓe ƴelliti e cente cente yimɓe goto foof ina wondi e sefre nayyi e pucci e dimle foof ko jawdi makko. o hollinde yimɓe makko ɓe belti no feewi sanne. nden noon o yamiri yoɓe naat wuro ngo. nden yeehi hawo jotti jagorɗe wuro ngo foof garti e makko kesɗirini hoolare mumen e makko. o dartini laamu mamiraɓe makko dartingol ngol hono mum ala. ko ɗo o andi nafoore konngudi mawɗo o haalannomo ɗi. ko ɗum waɗi fulɓe mbi ɓoyde ɗanngal bonani boni ko artude addani ko ɗaɓɓoyno ko.
ko ƴogowo yawanno artude eko lelanno artude fof jalla addude keelalam konngol mawɗo joom hakkille ko jooɓari sukaɓe e gurdam. ɗum noon bandiraɓe musidɓe sehilaɓe Allah jarama on jarama ngol lottindol ne ko ɗo haaɗi.